Daro Gami, welcome to Loraki Fota, Wakati and Gadon Toscami, Gendam, channel on YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, Coming Garden Tombo, Fere. Amma isi ungana subscribe, ungana like, ungana share it. Gaba mgada no video jigo kesi. Andeni haja ulendi na kodo wa kama boa don haja ijende internet be ma hasu di radio fere. Amma be dumaini ha ofamtina inde mako be tariya mako dan seda la sure jaba mako. Neti zare India Haruna Garba Gololo bado soja wurti wadi retire 240 neti siyaasa daga Bauchi. Siyaasa kam dobe dumi awadi siyaasa kam mi joga godo gonde mi wurti ni daga soja ko mi natti ko ne bari waro 14 mi natti CBC daga CBC mi wari APC to mi natta godo wada godo to na hadi mi joga ki boko position be yo kam be mi a mi da ko ni mi tokka ko e amma ha soja ka dubi no inga da bako acha dubi 30 ne awadi a soja to be to bo ku ka soja yaro me Liberia me Yugoslavia me Sierra Leone ni Somalia ni Darfur to kaparo nje watugo jonde jam joda ki jamba amma yota ndia wolu e do hala nasi siasa wengi ta siasa Nigeria yeta be dudi da inji jodi kam siasa Nigeria no yeta do na baden daga do dubi di ko mi yecci mi wini wala no dum wada party go tum kaw wiya party go du ko wanda ta party APC ko wanda ta wanda ta dole wobbe latto fere wobbe ma latto fere ma wala no wata party go to wadi party go do na demokradiya ke amma jotta Nigeria ba urna fudo yiya to yayi APC no heba koran loro ko la nam non ya haybe dudde wujji shede to mi yara be wada EFCC tagabe amma abi go do CPC na holli go do APC den APC ben heba hinde ko mi wala APC mi wurtake mota nga wadi lodi imi inga dogga sai taya dum itti mi wadi sa mi do aki sai mi wurci aci mi ADC joni ADC den no India ta bana Kenya yi jambia lundi di maba hore ma dikautai PDP ma yehi wada yi stoke mo benje be umene fitina to nda ko di PDP wike minister modo ondara kama uri kowa wala goddo mo wittanta ufnere hanko kaw dembo wala no dum wada party ta goto under PDP a hokkima minister APC no wadi sai dia wada resign na ta APC amma darata ko party don daro da party don ga wike kawai wada amma minani beddu non gwamnati beddi do be wadi yanko gwamnati Bauchi moyo amma hambe police be wadi goddu dum holla security test ga wala no wada piana gwamnati ya gas dum wada sam gwamnati wodi amenity ko wiyata amenity hanko nanga ta mu kama ko wadi mu kama jogulesi suku ya kama wala no dum wada dum piana bitiya da police en badi control na sai to bi goddu tiya gas amma gwamnati wono cikin goma mfiya na bitiya ga mu wada mu holli party dum wadbe dama ga be bonna ko jami'a mabbe kawai den jotta kam meje har ga jami'a be horejo jami'a keso mo dum subi ma o wi o dum noddi tan gomnati America way to wara yido Nigeria mi dar goddon hanko ma bo anda ko wadata daga kebi hoji bikol makaranta fere o yecca hala bikollo o yecca hala general mo dum wari do battlefield Maiduguri hanko kawai ko jinni mo no wadi dum hadi be bada be natta office hanko ko jinni mo hore ma ko kawai hanjum kawai angi ata ai non no giru mo hanko ciama mo wara sirito dona turon ai dama wi no wadane en soje to ko bade ten dona turon jo kam ma mi andi dume ne America soje min hadi ko no mabbe hambe fo en bawa goddum ko no to na ko no de yowa to warki ma ko dona turon wara wada noy wara wi'a so ake party kaza ko non aida Jonathan ma onodi hanko ne democrat gaba go joni Africa mo dum wadi wini vi e jadi wala ba Jonathan kama PDP oni da Jonathan onodi makuri dum ne Donatron na diga ono da wiki o to amma yo ta wiki wi farti mo kanko ba be wi parti to no wiki farta ma de wiki wala to dari wiki anyu kamai to dari sai dai minister ma wala der party dum sam gondo party mo dum subi convention hanko ne turaki onai wiki kama ina usuba wiki minister mana usuba member kama to wadi goddum constitution ma wada wadu farta mo farti mo wala hanko kawai o walwai kawai amede ya goddo APC PDP dum wada no sai dai wada resign na ta party fere
to amma jam'iyya nga wiyeto nga ADC nga hajirta ɗum ɗo holla ba sembe magga ɗuɗa sosai no yiyata sembe magga kamin yeccatama taw to lokaci wari ande koye nga waɗi sembe ko nga waɗa amma joni andi to yeehe konu soja ɗum yeccata duniya ɗum yahay ko dunare kaza nda ɓurti ɗum tokkatara to min tokkatara min to min tokkata wede to ɓe nani yiite ko amma to wari on anday ko woodi sembe ko ɗum wala on anday na yimɓe ɓe daroto ha jambiya min jeeɓa kamɓe ma baɓe mi kawta hoore ma ko jambiya min ngala matsala kawtotore gaba goo hoore ADC hawti wala goɗɗo wurti yaasi waɗa mo hay min ɓomti office ma wala goɗɗo woli gokka haala na ba PDP en waɗɗo yawɓe kaɓa ɗum fiyatiya gas to ɗo kam na a wi bana jambiya luuɗi APC o yiɗi mbara jambiyaji lawliraɗi amma bo jambiya lawliraɗi bana kanjum woni kawta hoore APC ɗum ma e hoore maɓɓe woodi wala no ɗum waɗa ɗum wiya ko moye gomna ko moye ko sey warti APC ɗum waɗata a acca woɓɓe opposition an bo a daro wuttuɗum feere ɗum wino baari soji jo mara o waɗani o ga Obasanjo soji jo waɗani amma ɗo o latti ɗo wi hanko riwi farti seju en amma sey o wari o ɓuri soje ɓe ma bone to amma yetta jahargal noyen jetta ba suɓi hitande beɗiɗi e nogasi beɗiɗi tan wattugo ɗumɗa ɓurna maɓɓe fuu e logga ko tan a jambiya laamu to fami yeccuma haala feere mo jarida ko jonata warata parti pat gomne sende ɓe lori PDP yimsande toni ko ref nde ɗum yehi ɓuriya noye bako shaabima o arti o memi lesdi ay wurta to talaka yiɗama talaka hañum suɓata e na gomna suɓata gomna wurtake feere mi daga hañum sey duniya tato i woodi kama million tati i state ɗo o yehi feere ma ko hanko suɓata wala gomna o ma yiya no soɓɓiroyto ɗum ma no tandas nden bo eggol may ardiɓe tan eggata na on talaka en ba hanka kam mi yeccatama ay ardiɓe ɓe hamɓe ɓe andi koɓe mbaɗata andi koɓe jaɓata koɓe coɓo parti ɗo to ɓe jaɓi ɓe coɓake parti ɗum ɓe andi talaka kam soɓaki nden bo wala talaka mo jiyata wari talaka en noon ɓe wardata hamɓe koɓe wardata amma ha siyasa an kam ɗume jettanumata a kammi tefugo amin mi tefata komi min mi tokki kawai mi daroto goɗɗo mi wadda goɗɗo baɗa ɗo président amma min mi darata ko komi mi yiɗa komi darde ko waɗi nden bo a natti siyasa bo nde bo a mawɗo nder ɓiɓɓe min mawɗo nder amma nde mi yiɗa mi daro ko ɗum min mi yiɗi mi tokka kawai ko mi waɗi soje heƴiyam no mi yiɗi mi fofta kawai ardaki duniya to andi ko Allah waɗanta daɓu ɓawo to maayi da duniya jaɓatama arɗo to amma bona to ardike waɗi adilako bo fayin ɗum boɗɗum mi ardata ko ma mi ardaki waɗi soje mi toro Allah hokkam mi sa'a yafa noon ko mi waɗi toon to mi fuɗɗita mi waɗayri majum kadi to amma artungal bo en hunde bonde ko haɗina ɗum hunde boɗɗum amma nde min mi yiɗa ɗum joni siyasa ni mi yiɗa ardude wana bo wiyama yimɓe bowtiɗo mari haaje ma ɓe yiɗiyam sare min ni mi tokkay to mi heeɓi goɗɗo mi wurtinaymo mi tokka o yaha o waɗa gomna gara président ɗum fof mi wurtina amma min watta contesté komi mi yiɗa ko ɗum amma siyasa bo ay Nigeria wala no wallira yimɓe sina a woni dow korwal laamu wallirki duniya kam ayna sey to a woni dow korwal laamu tunde woodi pension ko ɗen wami hokka goɗɗo goɗɗum ayna sey mi darake to ay do hokka goɗɗo lingu no andi ka hollamo no nangirta lingu umma to mi yaasima mi holle no nangirta lingu ɗo mi wawi mi holle no nangirta liƴƴi to a waɗi goɗɗo o heɓanima kuugal feere ay sikenan tunda nda to mi wurti mi woodi mutunci toon ko soji en dow ko ɓe lesdi ko ɓe ndiyam mi wawi mi waɗa goɗɗo ay ɗum waɗi to amma jotta noy guiyata siyasa may tambi wonirgo tunda jotta kam ma bana wakkati siyasa wakkati cuɗno wirtake amma bo ha jonta sital lesdi jambiyaji lawliraɗi ma hosata ɗum ɓe hooƴay ko moye fu e hooƴe amma ko ɗum jeeyi jamiya to ɗum waɗay ɗum acca kowa waɗa ko ɗum duniya noon wala no ɗum wi'a o waɗata accuɓe fuu ɓe waɗa daga to parti to ɗum wala goɗɗo fa jamiya feere an tan feere ma ɗum waɗa ɗo na siyasa so siyasa ɗum ko ɗum wara 27 ɗo ɗum heɓa duniya ɓe ngare kamma ɓe natta e parti nden ɓe mbaɗa contesté ɗum waɗa tasiri inchallah nden bo a yiya ba jambiya lawliraɗi poti jaɓa laamu Nigeria ɗo kam ay ɗum yeccata ka say ñande zaɓe ga wi gokka haala e zaɓe ɗum wi ɗum waɗay kaza ɗum waɗay kaza sey to fi ɓuriyan gi'ata kamma joni andi wala no fira ɓuriyan ɗum doƴƴima mbiyam do'ama ɗum waɗata ɗum ira joni hanset ko ɗum heñama ɗum ɓe mbaɗi photocopie ɓe ayi cuɓol Cameroun ay nden no sey ɗum hooƴa ɗum wiya goɗɗo ñaami amman ayi no ɓe mbaɗani pol wiya to amma ɓe ɓe gaɗani mo fof ɓe hunde ɗo
way constitutional council na ko ne constitutional council mo anda ko de goddo kama dubi temere constitutional council sai ko o yecci an ay president a medi ya goddo a wadi president anatti nder kan ay hay campaign fattude seere a jodi ko dum subi ma jodi nder suudu ma ko irino subrata ma what for ena be ngi bana o nawi o fota wurto ko wurtida ay o dari wurta ko wi homni duniya subi mo to amma ka goddo mo wawa siyasa kamaru ma jotta kam siyasa kamaru nyamdo zabe do hanko ne isa ciro be hokkay ma tunda international world ma ko to duniya fu be andi ko wai andi ko France Kenya be bika Al Jazeera rago ranu wari siyasa ranu wadi atanga jondo minister mu interior hanko wada taroni gommi debbo Bolivia kamanda to woni dotti jodoni wali sarla ko andi ko wadata yisilla sarla to andi ma to woni wanda to woni to amma no on hani yotta be burtoro billaro ngam yotta kam be ate bi Bolivia be bokkiti to umbe jogi be Bolivia kambe hokkado ko ay to Bolivia wada minister ne suɓe man no way ay diko hanko wawata wolo non wadirta goddum o wurto aki asima o wi o suɓiyam mi yetti o yaha state ay andari mo o yahi state vere campaign o yahay amma o yehi garwana ko ma to o yehi photo kawai photo mako ɗum holli ko non ɓe waɗata ɓenda tanga jiɗi sai ɓe waɗa photo mako ɓe ndesa dotti e landa to woni kawai nowatta ma waɗa campaign waɗa wini ko to amma no waɗi Africa siyasa Africa woni feere ɓe je duniya Africa gaba gono ko joni ayira Alassane Ouattara ko min je minon je nangi Laurent Gbagbo ko ne mi don soja to amma ko ma de hokki o jon dubi no gas o hata on ɓesdi waɗi constitution ko waɗi Africa siyasa maɓɓe haji mayata fa abada Africa fata yeso ga debbo mako ɓikkol mako bacci mako kawai andi o anda goɗɗo fu sai to wurtake to neɓi sai giya to a darimo ma a wawata arara mo ga deftere ɗo huniri koye babul ɗo nangi hoore mako o anda to ɗo ko waɗata nden ɗum burtordal tilla onon a yehi kono lesɗeji feere feere andi siyasa lesɗeji feere feere notta Africa tan heɓa jaha yeeso Africa sai to en darake en tabbitini ko goɗɗo krista ko mo julɗo tabbitina Allah hokkata laamu ɗo kamma laamu ɗo to ɗum waɗi a jippo a yeyino jonata waɗa nde ɗum waɗi ko o jippima to na to goɗɗo fewa hawta habre e manga amma o jippi ko ƴiƴam taw goto mo Nigeria o wawata o jippi ko to iri majum ɗum yiɗi Africa amma goɗɗo wara do'a ɗum wiya do'a hañum ɗum hoore mum ay ɗum waɗa sam o nden jotta habre nde ni kewatta ɓe jambiya PDP ɗo kanko kam dow darde wakko ministre naw haɓatana ko dow darde wakko ko marɗo yaake a jambiya hanko ko nawoɗi on darde makko man hanko o hollay ko président waddumo kawai o bonna PDP ɗo o bonna Nigeria kawai o tetana ko babal ko wandir Abuja ɗo latto babal makko daga hanko sai mari babal sai président sai ɗi président sai ɗiɓɓo président ko waddimo kenan kawai waddumo kawai yayi sai o waɗana kowa komi yayano dedeta fattude soje pat goɗɗo waɗi duuɓi hamsini goɗɗum waɗi soodi babal a wara wiya a waɗiri bokki magal yayano waɗani to fuu e fuu bo haɗo on min gaddi ragare taska min ɗam ngendam asawere nde ha min kirdi be garus gololo siyaasajo nden bo ɗum lolluɗo ha kuuɗe rento o huwino kuuɗe soja en ba duuɓi ɗuɗɗi nden bo jonta oɗon nder siyasa ha min gewti kujeji feere feere dow ko larani siyasa lesdi Nigeria sey asawere warol bo to Allah hewtini min tan min gadda gon taskam goɗɗam kesa amma bo on poti heɗitago taskam ɗam ha channels amin ngel Dandes Media ha woni YouTube, Instagram, Facebook ema TikTok nden bo to on jehi on gaɗa sharing on gaɗa like on gaɗa subscribe nga kanjum on wallata min gadda noon taskaram ji amin goɗɗi kesi ngam may on jarama Allah yaru pulaku yeso.